dar ezo ela hega bar ke maya redmina dala walam zabar bo dar ezo ela hega bar ke maya redmina dala walam zabar bo botan go hal dar inda malo ya tata kono fa dala walam zabar gal me ate hala takama minna yo jula ma yo isna ma allah ya an musama indu gimani sar yatina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi izdud bihi amri wa asriku fi amri kay nusabbihaka kaseeran wa nadhkuruka kaseeran inna kunta bina basiran qala qad utita su'alaka ya Musa wa laqad mannana 'alayka maratan ukhra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Ma'ughli wal-Khatim al-Masbaq Nasir al-Haq bil-Haq wal-Hadi ila siratika al-Mustaqim wala aliya haqq qadrihi wa miqdarihi al-Azim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiyya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe heɗotoɓe dingiral kasidaali e dow Pinal TV sawtol immorade lamorgo leydi Mali Bamako. On calminama, on juurama, on jettama, on dardama, duwa undu anama. En gari wadde yewtere men dingiral kasidaali. En calmini dendangal heɗiyankoɓe men to gooni ɗo mbawi wonirde foof. En ñaguima Allah duwawi Allah artir deƴre dow leydi ndi yo Allah dandu en e dow bala wuji gaɗoji e leydi ndi oɗo saaha ɗi. En ñaguima joomiraɗo subhanahu wa taala yo artir deƴre. En calmini ceerno meɗen walla mbiyenne khalifa meɗen walla mbiyenne cheikh meɗen Bouya Mohamed Wuldou Cheikhna Amadou Hamahullah to Nioro. En calmini dendangal galle Cheikhna Amadou Hamahullah to Nioro. En calmini dendangal fosankoɓe nde wonno waɗanta on yewtere nde ko musidɗo moɗon jengguɗo Hammadi Sow Diaɗo Fosa Carte Goural Baraɗe. En calmini almami meɗen Mamadou Diallo lundirɗo Baba Diallo. En calmini naibul imam Ali Diallo. En calmini dendangal heɗiyankoɓe meɗen to gooni e to gooniri foof e nere meɗen Wuuri Diallo. En calmini dendangal yeɓoɓeɓen ɗo mbawi wonde foof Moussa Sow en to Côte d'Ivoire. En Boubou Yaye Dia en to Côte d'Ivoire. En calmini ɓeɗo foof. En calmini dendangal yeɓoɓeɓen Burkina Faso. En calmini dendangal yeɓoɓeɓen aywa ñono e kañum e kaay en e Nioro e hoore mum e Bamako ɗo. En calmini dendangal ɗo goto foof woni woniri. En calmini umma islam o foof to woni. En duwanima ɗum en dardi ɗum en duwa. Eɗen mbiya en gaari e dingiral meɗen gasidaali nde wonno ko ɗo gowɗen wadde yewtere nde e dow Pinal TV, Pinal diina walla mbiyenne Pinal fulɓe, Pinal africankoɓe. En calmini goto foof to woni en woniri e nde wonno eɗen gowi haalde mbiɗenne dingiral gasidaali ko dingiral ngal ganduɗa ko kaalawal haala almudagal sehana e kañum e kala ko ene wiye ɓeydare e nder diina l'islam. Nde wonno hunde foof ko jiiɗa ene jogui miñum, kala ko jiiɗa ene jogui miñum. Mana masalan dewa Allah ɗe hoore mum ne jogui ko wiyete nafila, ɗum woni zaidi ɓeydari. Aywa almudagal sehanan ko ɗum tan wona ene serti e l'islam goɗɗo o, wala tijani yagal ene serti e l'islam goɗɗo o ala. Ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓattinojo ko woɗɗuno. En paami hande annasara en ɓattini en ko woɗɗuno, ko nandi téléphone en, ko nandi ayawa beeli ko gonɗen ɗo ƴewde joni ko. Ɗum ɗo foof ko ɓattinde ko woɗɗuno e seere men moƴƴuɓe, waliyaɓe meɗen moƴƴuɓe, sirifaɓe meɗen moƴƴuɓe. Ko ɗumne kadi kamɓe ne ɓe gaɗani en ɓe ɓattinana en. Aywa on saaha ko ɓuuri woɗɗunode walla sahaji ni ko ɓuuri moƴƴude e meɗen on saaha. Par ce que en kewi nde jiiɗen eɗen gowi haalde nde ñawɗo wiya yo defana gosi. Nde wonno wona gosi ene ɓuuri ñama leƴƴe ɗe fo welde, ala ko on saaha ko ɗum ɓuuri moƴƴude e ñawɗo o. Nde wonno ɓi adama ko moƴƴe mum ko ɗum woni ko hollete, wona hono ko ɓuuri moƴƴude walla ko ɓuuri fewde walla ko ɓuuri yitinade ko, ala koko ɓuuri moƴƴude e muɗum koko ɗum. Ko ɗum waɗi sere men ɓe kulli en koko ɓuuri moƴƴude e meɗen ko. Nde wonno eɗen gandi Allah wi lasta billadina ya'lamuna walladina la ya'lamuna. Fotata ɓen anduɓe ɓen ɓe gandaɓe. Nden noon nde wonno ɓe gandaɓe so tawi ɗaccama kamɓe ɓuuri hewde, ɓe gandaɓe ɓuuri hewde jangude ha yetto wona certain niveau ji. Ɗum wala neɗɗo fo rokka ɗum, a tawan temedere neɗɗo foof ko neɗɗo goto woni dokka ɗum. Bo ɗum waɗi aywa ɓe janggani ɓe ɓuuri hewde. Ene hani koɓe dokke kamɓene koɓe ɓattitoro Allah kamɓene ko wona
tan walde durstal qur'an al-karim al haqqan dum fof wala kat fof way walde joodade no juula no wonno Allah hor mun hala der qur'an wi wonde innalaka fi nahir subhan dawilan ena wada ma nyalawma jinu kur kiongul mana hajuji kiwdi donc dum badi Allah war farlani wonde yo neddo nafil jamma wajib ende wonno Allah horomu dum wi alima Allah tusu fataba alaikum Allah andi on baawa dum Allah tuube do modon donc sa nyalli yilaade ngura maado bur mojjudo ko baala daanaade foftoda kati ngandi maandi fofto on saha aywa gite maade ngadda mede mun jalta ha laab ngandi maandi aywa siwto tuyndi pousser nyalluda yardo o fof ngandi siwto dum won ko biete ne joodi joodi maade fof jalta hen sahaaji sa teski mani sa urni maade tawandi ngaddata urngol belgol teko non bani adam han wurdude nde wura moddam so wara dum a nyawyan so wonti gite made hono pousser ko nyallata nadde majju ko sa daanima dum yaltata on saha en holla ko a foftata a sellata so tawi kati ngandi mandi ko nyaldi nadde noppi ma gite ma hunuko maada ko a faami e miijoji e ko nandi hen bo ko natta ngandi ko ngandi ne siwta ko dum wona joodi dum yalta e hunuko ma donc cellal maada hebota ko dum wadi en ndarda goto fof nde leloto law parce que ko mbiyeten lalade law ko 21h 22h 23h plus tard yo taw ne lelim ko dum buri moddude mudum so wana tayam gollal mudum aywa jingan dum goddum en ji hay rewab Allah be ki wadde jam o ko pecce tati feccere wotande be daano feccere wonde be jeewde galle ma feccere wonde be dewa hen Allah donc buri yide ko feccere arande de gal anu doy ne wonno neddo ko doydi ko din doydi woni nafoji so neddo teskima kala nde leli law hay so tawi ko leru tati nay daani tawan finan en fofti kono so tawi non a daani ko konde jengoy hay so tawi ko a daani ma ha midiyoni a tawan a foftata a wata hono lawni on saha dum do ko calminaali men yewtere men wonno ma en gar joni insha Allah kontinen ne kede en gasida ser on saha gadden yewtere men titono mu insha Allah Amen.
مكه وبعد مدينه دني كون دين جمال وحمى الله خيرتني منكم جرم موني فرداني حمى الله من سيخ ليسي كون حاسد نوم ولا تانو ريجو حمى الله من سيخ ليسي كون حاسد نوم ولا تانو ريجو حمى الله يو حاسد عندك الله بلا كون هانا جلد حمى الله إبليز وآدم حاسد نوم الكاس جاني حمى الله وقطر لنولان وقطر فهمون وجاني الموت حمى الله وقبول تنعى لردم ولد بسان نولان حمى الله لتنم ينبع جوم وي حمدا لله حمى الله الله يمرك رجل يجول نولان شمان حمى الله من أرض أني أمني نفو سبكم إكيكين حمى الله أدتوني ونجولمي انغور نما نام كو هادا هنولار حما الله الله مي زوتو هادا جول ما يوتو سار بين جين تيمي حما الله سار ان لي كو اي بونو اسين مي سار دين اي نامي حما الله سار ايم دزمي يا جول نو سا ان نا سار دين جي حما الله ماما وات مورت جول نو دا وات دا بما نغو دي حما الله اون وو بي الله ان نامي مي يا ميرا كتو سري حما الله سغلما غندو سلام انو تام فندن تاكي حما الله جدديني مبدا غلو كان غندل كون غندل فولي حما الله غندل بريلام اجاودي ادن ساريوري الله حما الله قر الله دنيا مكو كاتان نون ناسبي الله حما الله غرما دلن غلو مون ادن هاتكو مسكين حما الله غرما دلن غلو مون ادن هاتكو مسكين حما الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا بينال تي في اون تشالمنا من في اون جورا من جتا وران تو يوتر ده كو جنغودو احمد سو جادو فوسا كارتو غورال بارا ان كيس دي تشالمنا لي ميدن غال ميدن نيور بويا محمد ولو شيخنا عمر حماه الله ان تشالمنا دناغا غال شيخنا فوف ان تشالمنا دناغال سير نيور فوف ان دار دو دو اندو اني ماب ندم بيدن en kalido jonde wonno biiden awa dawal alla ko jiid ako ko beydaade ko ko anda beydane ko anda kati miccitane dum wadi be ngaddani en be ngaddane en dum do be jangini en dum woni wirdu wirdu wala ko woni wirdu so wala astaghfirullah la ilaha illallah allah la ilaha illallah salatu ala nabi en ngandi jomiraa subhanahu wa ta'ala bi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdirukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara so tawi bani aaman bi astaghfiru allah allawi mi yafo bakkat mala ko adi fof mi yafo bakkat mala mi nan aljanna mi hokka bi worba ha heew bani aaman jogi bi worba ha heewi donc adi jogi ciusal adi jogi tabital ne wonno ar-rijal qawwamuna 'alan nisaa donc worbe ko yimbe sembimbe yimɓe sembimɓe gorko gotor wawi rasde rewɓe nayo rimɓe jiida e horɓe muɗum donc ɗum watta wuuro ɗum mawninta leydi ɗum hokkata sembe sa nani jundiyu ɗum woni ko mbiyeten kununkoɓe ko a tawan ko ɓiɓɓe worɓe ɓuuri hen hewde bon so en ƴeewi kadi ko mbiyetenne kadi tabitidde ko a tawan ko ɓiɓɓe worɓe ɓe jaha ɓe dusa ɓiɓɓe rewɓe ɓe gadda ɓe kebbina galle ɓe mawnina galle donc Allah wi hokka ɗum ha heewa wajal lakum jannatin o hokko on sardinŋaji cukkude e gese moƴƴe sa wi astaghfirullah wajal lakum anhara o hokko on katin calluɗi moɗon doga gawon hen liɗɗi moɗon wonande awoɓɓe kadi gawa liɗɗi ha heewa heeɓe hen donc ɗum fuu ko astaghfirullah o addanta bani adama o donc en gandinde ko wirdi o ko wiyete tijane yankagal koko astaghfirullah e salatu ala nabi kañum e la ilaha illallah bo en kaaliɗo joni yogo e ɓuure astaghfirullah bo so ƴeewi salatu ala nabi jomiraɗo subahanahu wa taala wi wala fof kañum ko fewnata kañum o haalani wala fof allah haali fonction mum ko min ko ɗum ɗo woni ko gollami sala julde annabi ko heddi ko fof o haalani o wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi allah e malaikaji muɗum juulata koye dow annabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima e hewno gonɗimɓe allah juule dow makko cilmi noon mana juule dow makko en paamindeke allah ɗo nde wino ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wi allah e malaikaji mum juulata e dow annabi o lutti ko noddi ko gonɗimɓe ya ayuha allazina amanu he onon gonɗimɓe allah gon juule dow annabi kisnommo eyi annabi sallallah alih w sallam ne kadi wi so on juuli on juulɗo duwam juulani e dow koree jaam
mi rutinan julungul e mudum mana en pami salatu ala nabi o ndeke ayyan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin sen ewi ko hewi aduna o hande fu wiya ko hala fu wiya tawan ko bidiyagal bo en ewi eden je yimbe hewbe ni pour wawde wullitaade bida bidaabe so juli anana mbi allahumma salli ala muhammadin walla mbi mbi allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa annabi sallallahu alaihi wasallam halani ko en biyani ko mo bonude ala enen enen kay de njaadi hen de wonno sahaba ben kati ko yimbe mojjube ganno yimbe mojjube no feewi kaani du anede korono ko bidano ko bidamo en nanta yimbe ne biya ko bida kono ko bida annabi sallallahu alaihi wasallam halani salatu ala nabiyum biyeter salatu ibrahim yo sa ndarimo tawta ton tan ko allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ay faqat wiyataka wa ashabihi wi makatin wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid sahaba fu arando kono no en ji ko heewi wi salatu goddi ni ko bida taw ko be jogi salatu ngandu ambi allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ay donc kambe dum wana bida bon parce que dum dum en hawre weli mabbe kono no salatu ala nabi famen ko annabi e kureji mu annabi e kureji mun ko on won sunna e ko heddi ko ko bida hay stay en en jabi ko bida mojo hay stay en en jabi ko dum bida mojo kono en nara hewde wiide dum do ko bida dum do ko bida be e be jogi salatuji be ngatta hen sahabaabe kono biyata dum ko bida de wonno dum en weli e pitali mabbe defte mabbe fofa tawani windi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sahbihi wa alihi wa sahbihi donc ayan bind dum e defte ma fu e salatuji ma fof donc kono no dum mbeta ko bida bada nanta dum dukira dum net dum ko bida la parce que dum en weli bo kono no sunno o ko annabi e koreji mu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallata ibrahim wa ala ali ibrahim donc en pami salatu ala nabi o ko annabi e koreji mu donc allah wi ko dum woni ko gollar kanyu e malaikaaji te kati o wi ko ya allazina amanu e on gondim allah tan de mbim parce que ngondinaani be jamais ben julta do annabi ben dum dum alay kanyum priorité mun dum ben julta do annabi de wonno ko hebete do julul annabi sallallahu alaihi wasallam ko hay goto andana futi en ngandi qur'an an futi aya ko hebete e der jul halam ko hebete e der bursitu gultan halam kono hay goto hala hebaani andude so tawi allah julen ne ko hebata dum ko allah tan andi dum no yo allah jul men en fof allah jul men en fof en kettino kadi asida ser inshallah ngarten kontinam yewtere men يعني أيها النبي وسبحت الله بكفه رسام الكرام أيها النبي ورد له شمس من بعد ما دنت من غروب أيها النبي وأسري ليلا به فتنا بها أن تدلى أيها النبي وسار هناك إلى المنتهى بكل الكرام أيها النبي وسار هناك إلى المنتهى بكل الكرام أيها النبي وجاوز الهم بلا جهة ونال مناه أيها النبي ويا بسجن يهن نوره كذاك الأمام أيها النبي وأسرا بيسر يزاد عنا بلا شوب أسر أيها النبي وفزنا القراطين من بعد ما تنت للقلوب أيها النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أيها النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أيها النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أيها النبي وللمسلمين وما والدوا وللمؤمنات أيها النبي وللمسلمين وما والدوا وللمؤمنات أيها النبي وشيخي حمايا حماه الإله به نال خدما أيها النبي وشيخي حمايا حماه الإله به نال خدما أيها النبي ونال من الله
كل المنى بتوفيق ربي هو النبي ونالا من الله كل المنى بتوفيق ربي هو النبي وكل البدائل قد هازها غزيلا جميلا هو النبي وكل البدائل قد هازها فتيلا جميلا هو النبي الحمد لله والشكر له تمام المديح هو النبي الحمد لله والشكر له تمام المديح هو النبي Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yabo Pinal TV on calminama no fewon juraama on jettaama en dari en gari yewtere meden dingiral kasidal warantu on dum ko jengudo Ahmadou Sodiaado fosso carte en calmini dendangal fosam ko baye wonde no wonir fof en calmini umma islam o fof en calmini kala jabo Pinal TV gor futu woni en wonir aywa en calmini galle meden Cheikh Amadou Hamahullah mo nyor en calmini gor futu woni en wonir e de wonno no gartende en super ba e no goɗɗo no wiide ni koltu moƴƴo libasu taqwa zali khayrun koltu moƴƴo toon tawete to danna ba ɗo mbiyata marché rouge ɗo ɗon kadi koltu moƴƴo tawe ɗon libasu taqwa zali khayrun wi cumci moƴƴi mana ko cumci kulol Allah mana cumci mijtoji neɗɗo hunde nde ganduɗa aɓa ko l'islam yanke nde wonno eɗen gandi cumtol moƴƴol ene jeeya e diina wal hayatul maalumata en ji lahdar haalni en wiide so neɗɗo no juula ene yiɗande watta cumci ɗi ganduɗa jiitiniɗi mbiɗenne la ilaha illallah en paami jomiraɗo subahanahu wa taala hoore muɗum ko noon woni ko wi o wi ko kañum woni hunde nde ganduɗa nde o alzamahum o alzamahum kalimatu taqwi wa kanu ahaqu biha wa ahliha wa kana allahu bi kulli shayin alima ñande fatu makka jomiraɗo subahanahu wa taala kañum woni longinɗo julɓeɓe yoɓe mbi la ilaha illallah ko konngol ngol ganduɗa kuyfugol e ɗemgal teddugol e dow misane ko noon Allah hoore muɗum wi la ilaha illallah muhammadun rasulullah Allah wi ko ɗum woni ganduɗa ko ɗum woni ko natirta l'islam kadi hay goto natta l'islam sa wiyan la ilaha illallah muhammadun rasulullah donc en paami kalimatu taqwi ko ɗum woni sahabaɓe natirno madina ñande fatuhu makka Allah wi wa alzamahum o wi longimiɓe bi kalimatu taqwi konngol kulol Allah eyyi ɗum woni la ilaha illallah wa kanu kamɓe julɓeɓe ɓe laatima haqqu biha kamɓe ɓuuri handude e ngol konngol wa ahla ha e koreji maɓɓe kamɓe koreji maɓɓe ɓuuri handude e ngol konngol wa kana llahu bi kulli shayin alima wa kana llahu bi kulli shayin alima Allah laatima ko hunde foof ko gandu donc en gandi la ilaha illallah kañumne kadi ko konngol manngol nde wonno en jii annabi sallallahu alayhi wa sallam addi hadis celluɗo wi wonde kala konngol muɗum cakkitigol woni la ilaha illallah on natan aljanna woni natan aljanna sikki alani donc ɗum ene jeeya sifaji aljanna sakkitorade la ilaha illallah neɗɗo ne heewi sakkitade hunko mum heewi fuujorade tan koko wowi haalde koko yiɗi ko ɗum woni ko heewi sakkitade hunko muɗum donc kono heewani sakkitade hunko neɗɗo ko heewani haalde koɗa ko ala heewani ɗum donc eɗen jiiɗi wiide tan awa dendangal wirdu o dendangal gueɗe ɗe kalɗen tati ɗeɗo ko ɗeɗo tan woni tijaniya goɗɗum ala ko woni tijaniya ko so wona ɗum ɗo tijaniya ko la ilaha illallah astahfirullah salatu allah nabi goɗɗum ala toon secret goɗɗo fo ala toon so wona ɗum kedde ko heddi kono ɗum kadi so neɗɗo fo namniɗo hen ma heɓ dalilu muɗum e wonande aywa anduɓe ɗum ɓe wata neɗɗo yi hay hunde wañande tan tawa alanade gandal wata neɗɗo yi hay hunde tan haaɗa yiɗi mayre tan kadi tawa alanade gandal nde wonno en jii annabi sallah ah sallam meɗi namnade gorko goɗɗo yi on ari juuli juulde fewde yoɗde on selmini o noddi ɗum o wi koni aɗa wawi juulu hori ekkitiɗɗo mo wi amin hay goto ekkitani kam mi yimɓe ne juula tan min nemi juuli a o wi juulɗe maɗa e fo noon booni juulu il faut tawa aɗa andi astahfirullah mana aɗa andi farillaji maɗa aɗa andi sunnaji ma aɗa andi moustahabuji maɗa ko ɗum addanta so juuluma o booni wawde fewtindemo nde wonno aywa hunde foof moƴƴu mum ɗum bonani ko ɓuuri moƴƴude eko booni fewtina ko so wona juulu juulu so booni o fewtina o ɓuuri hewde baraji nde o bonani nde mais sa tawi a bonni juuluma no juuluma booni kadi eyyi sa tawi tan a hokki hoorema ɓaɓla walla baɗa ka teyɗo a tawi a usti julde walla tawi a ɓeyde julde juulumaɗa booni eyyi kono noon so tawi a teyani ko sheyɗan naati e maɗa pewtinɗa juulu o on ɓuuri baraji e juulumo bonano fewtina o eyyi nde wonno holko ha hande ko konngol ngol dartata konngol ngol dartata ko andude hunde ɓuuri majjude ɗum
hunde ko ne woni fu ngandan ur majju dem ne fo kadi mo en wirda mo en yida sehna mo en yida tijaniya yo taw kam farillaaji maadi ina peewi yo taw kam farillaaji maadi ina kebbi sa nani ala heba beydar tan a soodu kay saada nani saada ko dum do sotte saada ko noga saada ko chafantati e sa be sa soodi chafantati beedne hen gobbil walla ko nandi hen walla do hokke kadu yo taw kay ko cho ko sotte ko hor hor mun ada jogi cugu saada noga ka sa ala cugu saada noga ka hebta dum beydar donc neddo fo mo en wirda mo en yida sehar mo en yida sarifa mo en yida aywa tijani yagal yo taw farillaaji ma di al andi farillaaji ma juulu al andi farillaaji ma korka al andi farillaaji ma hijju al andi farillaaji ma askal al andi te kadi ada jab askade ada jab hijjud ada jab horde sada sada selli ada juula de do gedo fof tawal andi bani adama kam e majjere ko e yejjid aywa kanyum tagda bani adam e jiddi takda kono yo tawal andi e ha kadi sa micitam tawal micito an ha ko ni tigi worno do kay mi turumpil walla mi wem walla mi faljudo no yimbe birata kongudi kono kay yo tawal andi juurma o ala andi korka maka ala andi hijjuma o ala andi jakka maka on sahande de almudal ngal nafi e kono taytan ko an kay ko almudal ngal tan to barurda dum kay andu ha hande ala manki parce que il faut nganda sipasma o sipasma o ko juulu e korka e hajju e askangal on saha sa andi dum ha gayni ko on saha bawda jeldinar ko on saha bawda jogade ko wiyete awa jeldinade ko bana ko den wiyete jokor da ngantu e on saha ko den ngandata den kati nan ma fu den bawda dum jabade ko en hejja dum boko den kati bawda hebde ko en wiyedo ko fof kono tay dum andana dum donc ha hande wonka hebandi e dewal Allah donc en daddi gor fof nde jangata dina jabata jahilagal jahilagal woni ankaade hen tan e an ko mamadou tan biet ak amadou tan biet ak ousmane tan biet ak oumar tan biet ak ali tan biet da ankama dan tan ko non indi julu jogoda galle mon ko julbe tan anna a fini tan kontini dum ne kadi ganda wana non walla anna fini tan a andinan biya Allah ankay dina ka won tan ko demgal ma kon ko gonda jangindi biya ko an Allah buru andude o wana jogordo almuyaade dumin an hora andi o wana jogordo wawde andude dina makko do dum donc c'est en pami dum ma en gandu goto fof ndeke foti kanyum hore mun ko so resi jangina joomun so jibini jangina suka mun te haw ko jangintaabe jangina Allah taf ko Allah jangintaabe tafude wala hono sa a gonden hande ko gonden ko sa a konse wala hono sa hande be en gacci jangde de jinnuda de dadannuda de ndu on to jaata jamaa hokka yimbe je ndu ana de min bi amen ngada def ndu ana de amen ngada bak donc ko joni kom o goppi ciernan sermen do tan walla karim bamma suga bam nan do ne da goto wa funtude Allah bani adam hay goto wa funtude Allah hay yimba wa funtude puntu sa yimbe ko labi labi tete be ngandan ngandan ko puntu gonda saka joni subhanahu wa ta'ala Allah funtuta ko de wonde ko hakkunde de def mala hakkunde de conserve acca lebbi didi lewru lebbi tete de ko den biyata ara jangina ko julde afami ko juldi ko der farillaaji njuulu ko sappo e nay mazhabu meden en woodi ko en fu kawruden farillaaji jeegom e mazhabuji goddi me enen mazhabu meden gonden hande ga o ko farillaaji njuulu ko sappo e nay fatiha ko farilla goto e der sappo e nay di e sunnaaji njuulu ko sappo e jeetati di jangude hen sorto ko sunna goto donc ano kedda tan farillaaji sappo e nay di ko farilla goto kebda sunnaaji sappo jeetati di ko sunna goto donc farillaaji to ala mankira sappo tati to sunna to ala mankira sappo jeedi a andan din bo an kay an wi a jangini bibbe ma ko njuldi jangina mo njuldi kay parce que keban hay 1% e der njulu mabbe hay 1% en kalan hala jak en kalan hala hij en kalan hala askal te ko jeetan do hande e bonuri en ko fof ko dina ka bonuri en so dina ka feewi fufu feewa ko jeta ne huccita ne bandum bona dum needi ko ko rafi andudo ko jeta ne huccita ne bandum war ko rafi andudo ko jeta ne huccita ne bandum toni dum ko rafi andudo ne wondo Allah hor mun wi Qur'an buri wawdu hulde Allah ko andu Allah be andu Allah be buri wawdu hulde Allah ne sa anda Allah a wawa hulde Allah ni sa anda Allah ko a ka ko hunde ka yende tan hajuma ala mayre ngaccha kono accirta Allah mais sa andi Allah ko jidda hunde fu sa huccia mayre sa mititima Allah Allah aran heda e mayre mana hoko mititita Allah gandangal gandangal mititita Allah e masalan a hori do a wi'a ban potin jam ada yara
hucciti hen andinde ko yarde en e bonno kork donc directement a mistima Allah ah minno en bonno kork ko meddo dum a mistima Allah Allah ah so mi yaride Allah ni yakam yimbe kam jeta kam kon Allah yoftot donc la hi taccu do poto jodo donc lutte Allah fu ko do ngoni fu sal andi Allah o hor mun al andi nyaawore ko dogata den hunde ko on saha a hewani wadde den hunde sa wadi den gandanga mijitit den hunde Allah jabatana ko buri hen hewde a wadataande sa wadi den a tawan ala wada ala wujja ala wada ala sinya bo dum jutata bani adama kay wiyata ka tan sa yi pesir ngada mo moje bond ko wajibi neddo wadan bondino jonno yoto ko moddi maadi buri hewde e bondi maadi bo holko mijitit dum ko gandal donc wata mbiyen hay goto men wata wiyen funta Allah tor torraji gido gondan mun e fu ko rafi andude Allah parce que souvent eden ngandir Allah no hala andirede hono Allah hor mudum wi wa ma qadarullahi haqa qadrihi wi ruhbaniyan kobbe gandani Allah no Allah hani andirede ni adi ye ruhbaniyan kobbe desata mbi dum ko toñangi mais au contraire ngiyom be jaha be jibino be ganda hay resnodo jibino buri donc neddo no sa andani Allah no kanda andirdamu ni tan a andiramu contraire a andiramu mbadindi fewani donc umno ko jande moddere andinta neddo Allah on saha ndeno da bonde neddo needi mbaawa renade tonje neddo mbaawa renade lutti Allah mbaawa jadde dewe Allah on saha ndena koromo da tiddugal bani adam hore mum kono sa anda Allah no haani andirede ni donc hay hunda waawa fiwnde dewe Allah donc dum wadi kaade ko janginde sugaabe men be ganda diina ka kono ala an ko jangde wonde no jidda de ko den janginoyta biya o ara wada jilluki mbaay mbaay ciagal mun an gara biya do funtato Allah walla do funtato yimbe ay maani sugaabe am jehi joni de balle conseil ngun ar wattu ar der galle janginara kam batta jogi moyen itta moyen moyen de déplacement jomun on dokka walla walla ko nandi hen walla de be jehi jango jangde no jidda de fu so be ngarti nyade be ngamti be janga qur'ana nyade be ngamtan be kinno goddo bo wala non haani ko ngandinaamo Allah taf sa andinimo Allah gayni kala ko andi ene sel ciagal no andi Allah gayni de kala ko andi ene sel so andi anglais ene sel so andi chinois ene sel so andi français ene sel so andi goddum ene sel ciagal no andi Allah de mais so anda Allah kala ko andi wonko bonnantam kala ko andi nafatam ha fato so andi Allah donc dum wadi aywa ngandan Allah taf mbasen wiide dum puntundira on saha se ngaddi Allah en dewan Allah se ndewi Allah Allah yurumoto en fami Allah yurumoto en den kedo gas da seeda kat inshallah ngart ni yawtar me ila illa Allah la ila illa Allah la ila illa Allah la ila illa Allah La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah amban kasi ala allah aka ambil abanyan ala kirama أن يور شغوسا أم بنكاسي على الله أكام باللبن نال أكيره رومان أن يور شغوسا جونكا سيري لبن جونكا جوري لبن جونكا حمي لبن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا بو بينال تي في أنتال من عمنا في ونجورا من جتام أندار دام دعا أندو أنام ngari waddi yawtere meden maranto on ko jengudo Hammadi So jaado fosa carte calmini dendangal musiddo meden to ngoni en ngoniru fof umma islam o fu en calmini dum meden du o kati ha hande walla artir jam e leedindi Allah artir deere leedindi Allah artir jam aduna o fof to way wonde Allah waddo kawral e berde yimbe fu yimbe batta yurmondirdo gor fof batta yurmaade goddo ko dum waddanta yimbe wawdo wondudo gondugal moddal fulu mbi ko ma jam wadande jama juule en bi wonde so neddo rewi Allah
ko dawal Allah tan hebi so tawi neddo en rewa Allah jomiraado nyande laakhara jangu jomiraado en yaafoma en nana bibbe ma wobbe der aljanna tawa an taw kambe ndawani Allah futi non eh taw ndawani Allah futi non de wonno aljanna ala ala ton ko ey tan ala ala ton ko ey tan jonno an aljannatu odo bien aljanna les wala minen aljanna les wala jom surman aljanna les wala jom kalma aljanna les mo gonda o donc sa namni mom jom subhanahu wa ta'ala artur tam hono Allah haa mudum yurni wala zina amanu wattabatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasabat rahin jom subhanahu wa ta'ala wi wala zina amanu ben gondimbe Allah be wattabatuhum zurriyatuhum mami jokkim pesngu mabbe ma pesngu mabbe re mabbe to der aljannatu bi imanin limanagal taw kambe ko kambe na debbe natinode non ko kebani valeur aljanna babiraado hiddo e babiraado woni ko duuba wala firdaus kambe kebani ton babiraado wiyata firdaus hoto sukaabam gon hoto rawbam gon hoto israabam gon hoto bandiraabam gon on saha jomiraado addal dum woni ko wi ko wattabatuhum zurriyatuhum jomiraado jokkinam suka makko bi imanin limana alhaqna bihim o heptino yab o artira ba hal o wondo zurriyatuhum kureji makko wa ma alatnahum taw taw kanko ustnaka min amalihim e golle makko min shay'in hay hunde e taw golle makko de ustnaka mo hay hunde mana joni wiyade comme a namno be do joni ngaden ngostigu aywa ngostigu ganda da anko ustanada kambe ngabbinane ala ko al gonda do tan ngaddate e ana tellintaka yaltintaka firdaus yaltintaka duba tay ko don gonda e joni ko don ti keddota kambe be ngadde batte golle ma ande toujours ana hande ko golle ma du wadi Allah wi kullumru in neddank bima kasabat kala ko pagitida rahinun ko dum woni aywa ko dum woni garantie ma ko biyeten ne garantie ko dum woni kala ko neddo golli nganda ko dum woni garantie ma la kar jangu donc sa rewi Allah dum wadi en janno biya sa tawi ka tijani yank ada nana yumma aljanna nana bama aljanna nana god aljanna eden pama saha yimbe je wobbe ne gaddanno hen kongudu goddi bi wonde ma taw dum ko kongungu nganduda awa ngul hana haled wala ngul hana wad wala ko nandi het bo habbe miskito dum awa ada nana o ada nana o ada nana jeedi dum gadna ada nana ko adadu ala ko alqadran courage ma poti e gandundurda na poti eh ko adadu ala hen wonde ko man tan wala ko man tan ala adadu ala ala an ala way nan do ko bur dum fof dum noko dewal Allah hokkat dum neddo dewal Allah no hokkat dum hokkat dewal Allah labgal tan ko andude Allah andude Allah hor hor mum rewrote sa andan Allah rewrote no keba andude awawata andude awawata rewde Allah donc on saha hebata ko hebete ko fof ko halat o ko fof ala hen gel kebata parce que ala na hunde no tinno den war punten ko e men janginen suka men qur'anul karim janginen be andude Allah neddo ko gando Allah tan sa wawi an wawi daftade Allah sa jibbi be adam e goto o wi goddo o min sa so tawi mi resa funeram de sa resini min mi warete o wi min mi bamtata jungam go fiawde ma an fi dem apad ko andude Allah hokkimu dum parce que o ma andi dum ko bakkat ko andude Allah o to ko seydan woni mum qabila ko seydan woni mun habile wi mimmi bamtata jungam go fewde ma med fiima ala mimmi anda dum mi wawa suusa dum holko andini mu dum ko andude Allah batta dum bani adam so andi Allah a fewan neddo fof tawana do wurmo dum neddo fof tawana do hula wata wata probleme mu ma yottade dum kono ne jiida bani adam en toujours en dumi e bonan o anda Allah o suwa andude Allah so tawi a bani adam andi Allah tan saha fof ayyan o ruttutittu kala ko hayso mo wadanno ko boni ayyan on yaha mo ruttuto on yaha mo ruttuto on yaha mo feewa yaade on yaha mo feewa yaade dum ko jangde tan andude Allah andinta dum neddo usta maw maw e wonkima artira nedda go haqiqa e maada donc artira peewal e maada dum wadi neddo ne heewi baadiji bo jonno so tawi a jangani a andani Allah no Allah haani andirede ni tawan saha fof gonda ko toñangi parce que no jirota gedde ni eno andude Allah jangudo o yirata gedde ni on gonta goto jaabe men Allah goddo do kaydo tan ces yoga sere men mawbe o mo wonde al makko e be juula Allah wad nyane wotere juula don to sere kot tan ben goddo dugi arde
ben oddu en aratan ben ala fereng almu wonno ciagal makko be fum dogi ben ari ha fandi be tan hucce mabbe kam fo be dogi beno ari ha fandi be tan wailti o bin o heban ciardo on juula o silmini o yeccito yan hay goto almu be ngari en pefa bi o wi hoko wadi bi ko ben kay annino ferade o wi mitinan bi minen min dogi kono an dogan o wi ben o wi ho wi mitinan o wi min ko jannum ko mitinan sola dum min horme do hula kuloton ko ay men hula mayde men hula gañaade kono non mitinan min ko Allah tan jannum on saha so wala dum so mitini non wala no baddon ni me ko jem mabbe de ko ngala gotit o do ko yanno tan on saha ko hono Allah ya forto dum hono Allah ya forto dum o yani ben o yeta ben on ka te ñade alaf hay dobbe be ñade dum alaf de be jeta ben so tawi ko ben jogudi warde be ñane beno ar ciade ñane beno ari warde be de be jeta ben so be jibi ben on e mbaa dogde be ndadam nonno den calmina musibe kadi ha joni eden kedo gasi dal sed inshallah ngaren kati ndokko den Shama Allah,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dem tal pinal men TV on terminama no feew on juurama on jettama on daldama do on du anam wadantu on yewtere men dingral qasidal ko jengudo Ahmad Sow jaado fosa carte gural baraade en talmini galle meden Cheikh Amadou Hamahullah Munyor en talmini buyam Muhammad Wulu Cheikh Amadou Hamahullah Munyor en talmini dendangal jeebo en odo saha fof en biya hono non joomira subhanahu wa ta'ala en yidi rewede ne wonno wiyo en dawm o wi qalu rabbukum wa qala rabbukum o wi joom modon wi o wi udu on astajib lakum nodde kammi noto on innal ladhin yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin o wi ben mawninkim be rewde Allah mana noddude Allah be ma Allah nanu be jahannama taw ndumo ton tay ko natobe sikki ala natul mabbe de wonno joomira subhanahu wa ta'ala wi ya rew Allah an rewani Allah an kinnida ko ko Allah bama ma garantu mun ko Allah bama en ko ngudu ten garantu mun ko Allah arsun inte en ko Allah hokkata en ko nyamden ko Allah wurni en ko Allah rokki en ko en pami won gede hen sotaake won gede hen souvent bien sotaake ko burden wawde wurde ko ndiyam e nyamde kono e nguul goddum ko wana dum ene balli men ene kutoro dum dum holto juurata en ganda yeru hendu neddo no wawi wurde ha maayo taw meeda sodde hendu hay nyande wotere kon ene fofa nyane fof te ko ndun tan woni sandu ta e may mal hay minute goto a maayan orke ar wawi wadde balɗi da nyaamani a maayata ar wawi wadde balɗi da yaraani a maayata a faami kono non no ngadda hay minta didi a fofaani fa maayan bo dum woni ko sotaake ko parce que Allah na andi ene mba sodde dum so wonde wiyam sak second ya soodu sa yi hopital su nyawdo ma ronki fofde oxygène so ngadi oxygène makko der balde didi a tanku njabata kalis ko a tawan a andan tigi ndeke so tawi dum don ko sotteno a tawan e mba wurdu en kebanta dum do jawdi en mba dum wurdu en kebanta dum jawdi te kadi holdo kebanta dum jawdi ka lelidu tan a lappidu nokku gotan kedde ko heddi ko koye golle ma gonda ka dukowo hay hunde balance appareil fo balance ake ma wala nofurma wala hinere ma hay min do joodi hay hunde balance ake am ko min tan fofanta horam nduudo on yalta nduudo on naata te kat ko kalteji ko gedo goddo addi en fewno so en hay en tan so gayni en tan natan fewno hono ledde en hono jam en ko dum woni ko fewnata oxygène hokka en pofen oxygène mo pofiten on so attaque e jiggore gawri e kadi rubi ngaji met facturaaji dum ka en baawi wiide en cioda kono no ma en gandi ka ko buri futtiide ko en ciotta soko fofango te ko ngon woni gasowo neddo minti goto minta didi maya ko baawda wadde balɗi bal tati ko dum woni cikkaten ko dum woni nguura orke hendu ndu buri wonde nguura en ciotta dum bo no jogori on garantini ko nono jogori nguura ka nde wonno no en jeta parce que jeta tan ko nguura ka woni ko jogiden kon hay kan en jogaki ko Allah newnata fof hen gotir fof ko Allah newnata fof ko dokkaɗa fof ko Allah elti ɓernde dokkoma o hukkuma so golle gollataɗe ko Allah elti joomum mbawon wondude ha lewru maayo joomum joɓma a faami so tawi Allah welaka ñande wotora natan nayi neɗɗo aɗa ayno looɓa donc wondude jaaha soko guesa makko kasalika ko hono noon hunde ne heɓete ko yimɓe soko nder magasin makko ko hono noon so tawi ko nder
aywa atadi mako ko honno ko way wonde fu ko Allah batta gilli hakkunde yimbe gondon goto fu hebe goddo on nafa a fami dum fu ganden ko ko jomirado subhanahu wa ta'ala to iwrata wanaka ma enen ga iwrata bo dum won ko hokki en garanto ko enen ko dum woni jangin biya ha hebano wurdi jangin biya wona fonctionnaire hebe jobdi jangin biya wad dum do taw jeune diplome en sans emploi en ngodi passeport nan joodi wana dum wurnata ko jomirado subhanahu wa ta'ala mais ko dewal Allah gal ganda ngal wattake pardonne ngal parce que Allah do ko do Allah bi en wuyu uduni astajib lakum wuyu qala qala rabbukum jom modum wi uduni astajib lakum nudde kam minoto innal ladina yastakbiruna ben mawnin kini ban ibadati nuddudu kam wala rewdu kambe sayad khuluna jahannama dakhirina mam nanu ben der jahannama wi ben Allah bi innal ladina ben qalu wi rabbuna Allah wi be ko jomi am de won Allah sumastaqamu riftu e pocci tatanazzal alayhim almalaikatu ma malaika tello do mabbe foti e maydu mabbe foti e der ngurdam mabbe wobbe cikkata ko may sahana jomu mayata de tan la holko malaiko wi tab Allah ta khafu wata kule wala tahzanu wata chunude wabsiru beltrode bil jannati aljanna allati on kuntum tu aduna mo podanno on nanu awliyaukum mi woni jillodido mon mi woni gondidido mon mi woni cirrodido modon fil hayati dunya e ngurdam mon aduna wa fil akhirati illa akhirafof wadi waliya Allah be be jiya jomirado kaalisa mudum be jiya be nana gila be nguri taw be mayani so be mayi kati be jiya be nana de wonno jomirado gurnunodo be jiya be nana on jomirado ko heddi sa nani yimbe wobbe ne biya wonde so an wuri ala wawi du oral dum so maya wa du oral dum dum miijida ko hambe dum ko sirku dum ko an bir non o tigi wadi sirku parce que ko an wadi de neddo o wurnonde wonko wawi o walla Allah jono mayi wala ko way Allah wa wadde ko wadanoko ko an jati badi sirku ko an jati bido neddo wa wadde dum neddo du ortaka so mayi ko an woni sirku an woni musriku parce que ko an hollinde wurnonde wonko way jono mayi ko wawnoko Allah wa wadde ko an jati woni musriku ko ndo wurnonde ko Allah woni bado ndo mayi de kat ko Allah woni bado on Allah no wuri dum wadde wurde neddo de e maade neddo on de fufuti e Allah donc ndo wurnonde ko Allah wadata ndo mayi de kat ko Allah wadata donc Allah on heddi wurde ngandano honon Allah haldi o Qur'an ni ko honon non tan wuri nanu awliyaukum ko min wonde mon fil hayati dunya wa fil akhirati ngulna mon azuna ko min Allah o wonde mon et la kar ko min Allah o wonde mon donc dum wadi Allah wi wala ta qulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim walakin la yashkurun wala nablu wanakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsim min amwali wal anfus was-samarati wa basir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sadaqa Allahu al-azim dum wad Allah bi wala ta qulu wa tam bi'e man yuqtalu warab fi sabilillahi bat Allah be amwatun ko be maybe bal Allah bi sottu ahya'un ko be wurbe inda rabbihim nuku jomi walakin ono non la shuruna on tinata dum eh ndebe maybe ngada dabruji be ngalinde on tinata dum ci ko ton ko maybe mayande oh holko hadibe mayde nahanu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirati hadibe mayde ko Allah woni gondube mabbe aduna mabbe lakara fu dum hadibe mayde ko wala kambe so kambe o tan wonno kambe ka maybe ngaynino wala kam donc on saha ngare kasirde yawtare men rambiya lil hadith baqiya in kana lil umur baqiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dare yesu ilahi gabar kema ya ridim min afam dala wal musaba bil bo dare yesu ilahi gabar kema ya ridim min afam dala wal musaba bo bo dare ko hal dare indama lo ya tota kono fam dala wal musaba kalmiyati ala takama minna yo jula ma yo